هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا أبو اليماني، أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله وأنذر عشيرتك الأقربين، فقال يا معشر قريش أو كلمة نهوها اشتروا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا، يا بني عبد مناف لا أغني عنكم من الله شيئا، ويا عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا، ويا صفية أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أغني عنك من الله شيئا، ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سليني ما شئت من مالي لا أغني عنك من الله شيئا. رواه البخاري. إمام بخاري باب صلاة الإمام ودعائه لصاحب الصدقة. Babo longolo jangina hala doa imam wobewi salati hado man do dum doa wobewi a salatu do liman wadanan hokko ko dokkudo zakka do salatu beluri do labzu salatu do ka konu fata
Bukhari wi o jangina dum ha babu wal mako wa du'aihi e du'an ki wato itido zakka du'an ki wa du'aihi e du'a liman li sahibi sadaqati jomu zakka dagan liman o wadana itido zakka salatuna den dagan to iti zakka man o du'ana mona Bukhari wi kanyum o janginta ha babu wallo den o wi wa qawlihi e kongol mako jomirawo tabaaraka wa ta'ala o wi kus ya muhammadu hosu sadaqatan sadaka min amwalihim der jawle mabbe ko a ho'ata der jawle mabbe do bo tudahiruhum ngam asenira be be majum wa tuzakim asena be biha be majum wasalli julu ko wasalli wadu salatu alaihim do mabbe kambe hokkobe zakkago inna salawatika ko inna salataka julde mada sakanun lahum dum de'itino jum lahum haro mabbe allahi annabi jo ho ander jawle wato sahabo en be wondi do ho ander majum ngam o senira be be majum to o hoyi dum bo wadana be salatu ko o do'ana be ko o juula maybe mabbe ngam julde to annabi jo juuli sahabo jo do juulu go juulata man do do de'itina berde mabbe ngam man hakin himmidina ki zakafa ha yotti bukhari wallani babu wal to goddo itti zakka hokkima a wadanan mo salatu na Allahumma salli ala wane Allahumma salli ala alaji wane do kato na haber man mauni goddo wadanna Allah wadi salatu do wane to wobbe wi do dum ko susiya annabi jo tan Allah yerto di be do man bana jamen masabaji wobbe fere wi do na ko susiya goddo wadanan kala mo hokki dum zakafu to o hokki ma haton man a watta zakka do amanna ko a seto a hoti ha sare ma watta do ko wakkati o lini ma man a wadata to wobbe wi wakkati el man wobbe bo wi a seto o hoti o de'iti ado pipita afi wala ko a hebi sam wari o lini ma habere maunde wakkati man a hefta do ato ado atana mama ko ado ana mo goto akelese a yerba mo der hita tan Allah nadu mo aljanna mbado wi Allah nadu hite andata ma sey o wongo fere ka to goddo sey ya buri sembe ko andata ko wiata goddo yahi no der ladde sahara o sendiri be ha o acci o siwa bo yottugo ha yata ngelo ba mako majji to o wi o loran o mayan dum halku e man acci ma to o wi o yahan yeso kam o fotay o yaha lorugo ba wattako yogo ha o yata bo wattako jotaka ko watta so o wi ndikka o wala tan o dana do o maya man tan ha do man ngam hala o yaha ya ga wala so o wali man tan o dani ha o wali man do wakkati o fini ngelo ba mako go ne o fini se o yinga do dari do mako Allah wartiri ga be kare mako nane man diyam mako nyamdu mako ko dume mako fu do maga se ga majji ha woni do daga kanko se ko borni tan o wi jotta ka ha wala hales lekki do o maya ton man o wali do idi ho e mo dani ayi suno hadata do idi amma se o hadan do idi sey o ferto wado gite no yora kan amumna hada nata amma suno ga berne metti do metti o do woya ma yen o dani nde o fini sey o tawi ngelo ba go be nyamdu banno o wardini be maga wala ko ustiham ha ko wonno amaga ko dume hakin sey o wi allah am an woni macho do am min woni allah ma to ayay se on dofki mo hande ha o wi Allah ma wardi maccudo mago to gamman to se o fere warani goddo do wandata ko o wiata se o hota o de'ita tawon yo o saklan o joddina de tawon o gazna do gam naw do yiya bana to o dilli be yonta mo be wi warburu de to o o de'iti do kanko mari o joddini de Allah sallaya mako o gazni o forti kosne be hebani mo ndiyam o yari
to jotta kam si o siptora kadi Allah jiwani on hokki mo hunde non o mofta dikko be roobe fu sey du'a jotta kana hakkilo dediti Bukhari wi hadathana Hafsum ibn Umar yatti amin al-Hawbi hadathana Shubatu ibn Hajjaj wa wi Shubatu ibn Hajjaj yatti amin wa jabi hadithu Allah an Amr ibn Murra Amr ibn Murra jabi gol ha Abdullah ibn Abi Aufa Abdullah ibn Abi Aufa ko en wi Abdullah ibn Al-Qamatni Khalidin wato Abdullah kam Abi baba ma ko do Al-Qama baba Al-Qama bo Khalid ngamman Abdullah jabi hadithu Allah ha Al-Qamatni Khalidin Al-Qama wi qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idha atahu qaumun an-nabi jolatake sahabo jo mako biete do Al-Qama o wi tonini be waddani annabi jo bi sadaqatihim zakati mabbe dala si annabi jo wi wakati el man allahumma salli ala ali fulani allah am ya fuane kan yondo aman wo be bo wi adum salatu man allah am wadu salatu do wane ko a allah umri mo o jula be o jul be kala maydo mabbe fu o jula do mudum julde janaiza annabi jo wi allahumma ya allah salli ala fulanin ya fuwane biwane algam wato abdullah wi fa atahu abi o wi abi baba am alqamatugo o waddani annabi jo bi sadaqati sadaka mako fa gala si annabi jo wi allahumma salli ala ali abi aufa ayi hala salatu go wangi go to enen ga jotta seddo aman allahumma ighfir lahu allahumma ighfir lahu allahumma ighfir lahu allah yafu mo na seddo do mayi tan be wi allahumma ighfir lahu warhamhu fa jotta himbe do joini do man seddo goddo mayi tan a to hokki ma zakawi allahumma ighfir lahu ko addu'a namo khairu dunya bil akhirah awa addu'a jutka na du'a wadan ni tan no wakati el gotel do ka seddo a yotti do na ko mo waata wadugo ni man do Now, e wata inde ka sosema. O wi Allahumma salli ala ali abi fulan ala ali abi aufa. Allah am yafu wato abi aufa. Bukhari wi babu ma yustakraju min al-bahri. Babu no ngoddo jangina ko wurtina min al-bahri igoy mayo. To be wurtini hunde ha der mayo kam zakka wajiba do mare na hal yajibu fihi zakatu ko gurtina dum der ndiyam man do zakka wajiban do majum na wa qala ibn abbasin abdullah ibn abbasin wi radiyallahu anhuma laysal ambaru birikazin ambaru kam na dum rikazu beluri ko wiati ambaru do ambaru kam dum ngufo mayo wiete ambaruna ko aa kala hunende mayo yerdi hafo mongo fud mambaru ko dum fulgo banno imam shafi wi ko ma bo aa ambaru man dum urdina to ngam man no ambaru do waifu abdullah ibn abbas wi laysa birikazin na dum rikazu ko wiete rikazu ka defnul jahiliya goddo ho an sigama ko on o yawo wasa gaska o adina o huwa sigaman o lowa der fayande o wasa gaska lugguka o ira banni jahilin ko en wadanno to o iri do joda ha nyande jomu gedal wari to amar do gedal kangelo iri man do a wara wada gesel maton a do rema hiri weti a wara hefta do to kanjuma ma sharia wi to a hefti dum a hoti tako be majuma sare ma fa se a wada dum gebe joy a huwa yebre wore kanjon amari ko lutti ka hora na baitul malika di o wi leka le sabiri kazin kanjon do na dum rikazu abdullah ibn abbas wi ko wiete ambaru kam huwa shay'un dum hunde dasarahul bahru kala hunde de mayo donye mayo wato manyo duni yerbi dum yari ha fo mongo fu kanyu wiete ambaru man inji abdullah ibn abbas wa qala al-hasan hasan al-basri wi
الخمس في الأنبار ثبت يا أنبار واللؤلؤ بلؤلؤ كم قوي أولي دم ركاز أن حسن البصري كم كم قدي مودي بدو واللؤلؤ ده على أنبار من بخاري واتو إتي كم قدي من فات واتي جابر بن عباسين نعم كم قوي هبر الأمة حسن البصري بوي توني أهبي أنبار من له دول أورا دم كان يوم ما جب جوي أهو جب الغوتل ناي كفو أهو راحتو to bukhari wi ndi hasan al basri wi banni bukhari wi fa inna ma no yetchagoma ja'ala an nabiy sallallahu alaihi wasallam an nabiy jawadi al kumus jawabel firrikazi do wato wadi jawabel do firrikazi hadifnul jahiliyati ha iradum jahiliyatan na laysa fil ladhi yusabu fil ma'i an nabiy do ka wadi kumus do jawabel lo ha ko jahilin ko en iri na ha ko wursina hader ndiyam wursina ha mayo kam kanyum kan na dum rikazu wa qala laysum nusadin bukhari wi laysum nusadin wi haddathani ja'far ibn rabi'ah jabi hadithawal ha abdurrahman ibn hurmuza abdurrahman ibn hurmuza wa jabi hadithul anabi hurayra radiyallahu anhu Abu Hurairah jabi hadis Allah an nabi sallallahu alaihi wasallam an nabi jawi anna rajulan min bani israila sa'ala baba bani israila bi an yuslifahu alf dinarin wakati man wato gonga do lutti Abu Hurairah wi zakara an nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan min bani israila Sa'ala ba'ba bani Israila an yuslifahu alfa dinari. An-Nabi jodohka sahabuin kubaru himbe. Dido ba'i gue bani Israila. An-Nabi jodohi go'don o bani Israila in kejo. O yotai bandira wa mako bani Israila. O imo useni. Midi ahokka yam nyamande dinaru dubu gotel. Nyamande dinaru dubu gotel o dak bidiva. Jomu cede go se wiata mo itini bi shadai ushiduhum alayhi mi andama andima amanga man mi do mari cede de atori yam nyam awi mi hokke nyamande waddule mo sedan tamado ajabi nyamande ha am heba mi hokke be o andamo fu hokkan mo nyamande amma o yidi o tokka gaida o waddale goddo fere wara sede o jabi nyamande man eto o jabi nyamande o dilli o mai wala sey dojo e noyto o jabi dokkudo man mayi ronobe mako heftan o do man na to jabi do on mayi kam bandirabe o to ronobe o do man o andi ha be andi ha o do o jabi cede man na to ngam man waddube sedan tama laddum le o wi dabito nyamande waddumo sedan tama mi hokkama dinaru dubu gotel dinaru dubu do fa dinaru re wore fu yotta do wadai cede men dubu darifa habe hunde fere millionji dinaru gotel wada nera dari dubu dari kadi dubu dari do de dubu gotel kan yo dabbitiri o do andamo bo waddu sede waddu mo sedan tamam yokkama nyamande o wi kafa billahi shahidan wodi ko yotti Allah shedugo billahi Allah kafa hay shahidan sedo todo min kato a yerdi Allah on sedan tayam o wi to minani Allah sedani ma amma fatini bil kafili waddu moho atabeli ma bo to adoggi minanga goddo man se o wi mo kafa billahi kafilan billahi Allah kafa hay kafilan samgo min ka Allah on wata beli am waddu mo sedan tama o wi Allah on sedan tama waddu mo wata beli mata doggi minanga dum o wi Allah to doggi nangu Allah ma to se dokko jawmu cede go se wi atamo sadakta agumdi lalle Allah on sedo wo Allah on boni wato chamgo wo fadafa ha o hoddi cede dinaru dubugo o hokkimo ila ajalin musamman amma o wi nyande kaza a wartirana yam cede am na to jotta se en wi o tasbi mo ay
en wi o tasmi o jotta zaman jotta do ay ha habana dubure ma to akilay sebe alluwa jambe ka batati den million jion ayata jaba waddu mo seeda dama wi Allah waddu mo samganda ma bo mo fi anda ma tinde bo wi Allah fay do kan ay dum walo en onta 40 ton kam zamanu men do kam aya ha atita goddo cede kulnide banni wi Allah o yerdi o hoitede go hokki mo amma wadani mo ajal wakati kaza awaddi awartirana yam cede am o do hoitede go dilli fa kharaja ila al bari fa qaba hajatahu o yehi ha mayo o nasi der mayo o fili filini be cede o do go mayo sagrajo min al bahri go o fili filini be jawdi man ajal go se yoni ajal wadi falta masa markaban yarkabuha yaqdamu alayhi lil ajal alladhi ajjalahu falam yajid markaban yarkabuha ajal yotti o dabbiti mbaante wa nga o wa'ata o dogga o horana o do cede mako o dabbiti haa somi o hebayga o hebay ajal boyoni no o watta fa akadha kashabatan ha mayo go se o yi legga manga do kombi mayo go gungumi wa manga nde o hoinga fana gara ha o soppi soppi ni ha o wasi nder maga do ha yaji nde o wasi nder maga do yaji se o hoi dinaru dubu gotel go o lowi nder legga go o windi derewol o wi min on warino jabi nyamande cede hama a wi mi wadda mo sedanta mi wi Allah sedana yam a wi mi wadda mo samganta mi wi Allah on samgo wo a hokki am cede go be ajal mi dabbiti ba antu am hebay ngam man da cede da derewol o lowi derewol be cede fu nder legga go summa jajjaza ma bi aha o foni no kure man o hauti tapi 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 ha diggiti warti go do heftata ko wodi ko onton takki dum boddum nde o hoyi cede go loyi nder legga go summa ata biha ila al bahri o rondi legga go o yehi ha mayo nde o yotti mayo go se o dari o wi allahumma innaka ta'lam allah am ado andi anni kuntu tasallaftu fulanan alf dinarin fasa'alani kafilan qultu kafa billahi kafilan farabiya bika wasa'alani shahidan qultu kafa billahi shahidan farabiya bika allahumma inni jahattu an ajida markaban abasu ilayhi alladhi lahu falam abdir allahumma inni astaudiuka ha o ho ile gago o wakinga cede do der millionji o lowi der leggago o wakinga o yo dari dofo mongo mayo o wi Allah am an on seeda ado andi mi jabi cede ha maccudo ma wane kada o wi yam mi wadda mo sedanta yam mi wi mo an sedata o yerdi ma bo Allah non seedo ma na seedi o wi yam mi wadda mo samganta yam mi wi mo an samganta yam o yerdi ma an non samgo ma Allah am ado andi mi da biti ba antwa mi wa anga mi yarana mo cede ma ko mi hebay mi dabbiti mi hebay ngam man Allah am astaudiuka ha mi do hokkita ma cede do siga a yarana jomu cede cede mo o sacce ni ga ha der ma der ndiyam man allahumma inni astaudiuka ha ho ile ga o sacce ni hatta walajat fi hale ga go do lara hanga muti ngam ajiri der ndiyam man so man sarafa se o felleti o dilli yaltamisu markaban yarkabuha fa dabbita mba anta ngonga fere ga wa'ata o tokka cede man o yaha o do man o hori cede kam amma na ayi o hora nay o yato Allah on hokkiti Allah mo sedi samgi man kanko hokkiti cede man hora ajal ma ko be o yato wadi o do man wi to ay mi hokki o do cede am hande on ajal wadi mi yahan mi jaba cede am ha hunduko mayo nane mabe ino tirino ha hunduko mayo ha jabi de do to ton o yata o do man hokkita mo cede mako jomu cede ummi wurti fakaraja alladhi rajul alladhi kan aslafa hugo yamduru la alla markaban kad jaa bi malihi kango bo wurti ha o yata o jaba cede ba dema o wi o fottan de cede mako ande kam ndo o yahi ya hunduko mayo go o dari o dari o yai o yatogo o yenu la do mako o yi hiri jota kam noy o hota na mako
o wi to haaday mi hota juude mere bo nde o laari ni haa o dari sera maayo go o yi legga ngungumi wa manga do ton fa akada ha summa wa dalalla markaban gal jaami malihi fa idha bil kashabati allati fiha al malu fa akada ha hadaba li alifa nde o yi hiri o to waray jotta ka sey do hota do wi haaday o hota juude mere ndikka o teena ledde so o yi legga manga do haa unduko maayo go o fooni eftugo nga so tawi o wawan wakkat o efti so sakkini amalbe maako o wi ndikka o teena do yarana roobe maako ya hubbira hite be maaga o rondi nga o hoti di be maaga haa saare falamma nasharaha de o hoyi saddere o fi do legga go o fuditi o fi tatabre se legga fetti fa iza fi hal mal da jawdi maako go o limi o tawi dinaru dubu gotel se ofisi dere wol o tawi min on wari no dabbiti cede nyamande hama a wi mi wadda mo sedanta mi wi Allah sedana yam a wi mi wadda mo samganta mi wi Allah samgana yam mi dabbiti ba antan mi wadda na ma mi heftai to gam manda cede ma man hado jangi dere wol o tawi cede ka kabban o kiri o do wato walo non fortifa jotta goddo hage a tawa o haga ma sede ma ay hado tasba Allah yejitina mo cede ba Allah wembi na mota ta o numta ma do ka o itti o hokki ma ngam anafa fa le warti kan ko kan ko tasbe te do o ya ha mallum jo do tasba namo o ya ha o do o ya ha o da bita mardo tommo jo taga kanje kade timmata na to timmi ha mo alorata jo ta kan ko ajabi ha ma ko tasbi mo o bo ajabi a tasbi dum an ga wala tasbo ma numina larno do hori ri cede do de o tawi cede se o jodi o jogi cede go jotta kaw anda o do anda mo andi mo se o jogi ni cede ha ton o do go hebi ba ante wa imba ante wa tokki wari ha sare tawi mo jabi cede ha mudum de o wari se o wardi fay be dinaru dubu gotel o wi Allah se ne mi yetti da nyamane de a hokkino am go mi wartiri daga en sendiri mi dabbiti ba ante mi dabbiti ha ajal men yona do mi dabbiti mi heba ba anta mi wa mi wartira na ma cede ma mi hebay se jotta mi hebi mi wari jomu cede go am digite laari mo wi hal ba asta ilayya bi shay'in wodi ko anul di be waddana yamna o wi ugbiruka anni lam ajid markaban qabla alladhi jiitu fihi mi do yecca ma jotta daga en sendiri mi hebay ba antwa ngami wa atami wara ama se jotta mi wari den awiya yam wodi ko mi neldi fago e manana min ka wala wala ko mi neldi nda cede ma hokkudo mo nyamande se wi dat addallahu al-amanataka alladhi ba'asta biha fil kashaba amana cede ma de ho ya wadi der legga yerbi do Allah yottini amana ma fan sarif bi alf dinari rashidan ne dirhamu dubu jotta a waddi do howde a dilla min ka ko a yerbani am halle gato go yotti am usen der be do ka mo buri useni wala tasbu do bandu fa o ho ite do anda go do anda mo andimo waddu mo sedan dama o wi Allah waddu mo fiyanta matine to a doggi o wi Allah o do man bi mo a gongdi ho ite de hokki mo ajal waddi o yeha o jabade o yeyi jom mo to kala cede o hebi legga o woti do seki legga o tawi dere won de cede o do golori hawti cede godde fere waddani mo do o nda cede ma o wi a cede de ato de ato de a windi a loy der legga be dere won lo yotti o wi sam min kana min nuldi de o wi a dillu be cede ma mi jabata be do ka be nandi be meden no jotta useni be en da indiri masin gonga se en ekida eh jotta haju lurre do to be mabbi dammugal lo be wi tokete be nyamande do akela modi bo may vur dada amma to ajabi ado mari anni ayo ban la yadkulul jannata mifrahun wodi sabo jo fere nyamande tokki mo annabi yo sali julugo mo be waddani mo janaiza be waddani mo nda sahabo jo mayi annabi yo jami ngam to be waddani mo mayi do seto o jami nyamande do tokka mo na annabi yo jami nyamande do tokka o do na be wi e wodi ko acci bona be wi wodi ko acci annabi yo julimo
betawi be tokka mo ko be tokkata mo do kanjo acci annabi jo wi ho edu mo yoba nyamaade se juli mo be waddi goddo nyamaade do tokka mo na a wodi ko acca e annabi jo juli mo be waddi goddo bo nyamaade do tokka mo na e wodi ko acci na wala annabi jo wi sallu ala sahibikum soba jo modon do nyamaade duri do ma ko jule mo min kabi julata mo wodi sabo jo wiata abu gatada kango tum o moran yota ko abu hurera do be mordi enen kana gasaji man on wala wala ko mordi man watta kanjum on jotta enen ka en yebi dum warti gorko wawata morugo se debbo dilla ha wal fere goddo fere debbo fere ya moramo do meden en paden wawa mordi do en ekkita di en wawa a do moramo on do yewta to alu mora mo jangan non ma o alu mora mo do jangina mo si ata mordi go timmi wakati el gotel mo anda faman bindi man ay to aye kanyum be wi an boto wodi ko adur si go ayaji aho aho re ma wallina hado kos e debbo ma a hokka mo bi jorgel kum o do sanjala ma wakude ado lorni ta qur'anu ma tan ko daga alam tar war go nasi nase to adur si di banni annabi jo watta yeah jota se goddo yi aba semdi bikkoy laran ko deke goddo ka wala wakude man ma to konde wala bona o moytan ado janga ayaje ma do wallini hore do kos e mako kanko bo wakati o morata sancha awara joda mora to jota abu gatada do tum kanko be mordi o moran se o wi ya rasulullah salli alayhi annabi yam julu sabo do wa alayhi adainu mi efti nyamande mako mi yobanan mo julumo fa salla alayhi si annabi yo julimo bu kata da efti nyamande ma to wakati ajaba do to ajabi be anni a yoban a hebayno a yobira to do ka alaman fere ando ga vurti geldon amma ko ajaba ma ado habda no ajabtirta hunde mako tan a dillata a yoba to do kam to a haykina a yobayni a duniya do a yoban ha to ngam kala den nabi yo julata fu seto molti nyamande nana aisha wi mo annabi yo ma duddini hala nyamande kala de asilmini paseto addo ya molti alla rene be o wi aisha to goddo jabi nyamande do nange dum suno jemma bo dum mettam beram ta wale wada kanumugo nange bo lawol gol la fotay atokka ajal go o tayi o lori o tayi o lori o tayi o lori o tayi a fotay atokka labi goddi fere yotti nyamande on be wi to dudani goddo taw ya hajjum bare fu to andi to yeyi do wadana mo police ni o jumba sare mako tan jula zura be debbo mako ala timmi to do molta bo do wada do molta do molta do molta alla rena dum alla rena dum alla wada nam la no ngobira renam renam ha si ata alla wada ni ma makhraju awara ayo aman to annabi yo julimo amma sende abu gatada eftanimo to se nyamande man do annabi jo man de wari accugo duniyar do se en tawi abu shama wodi yahudinke jo fere do tokkamo taso sha'iru chapan etati ngam be heftay dum sende be dabbi ci sulkeri mako be heftay di se yahudinke jo waddi ni tan noy non sulkero non ina siri jungoma o wi annabi yo jabi nyamande hunde do taso chapan etati amako o wi annabi jo wadda hunde fere jingina se waddi di jingini be jabi be hokkedi mo hunde do mako to sai na Abubakar ka do jabi khilafa ko o dillan filu mako be wi mo a wadata se o wi o ho ay der baital mali o filira to waddi riba man o senda o ho aje baital mali o jo ina baital mali o ho aje mako o nyama ase ko nyaman no man mawdo winda nde riba man fa nde wari e gotugo wita be rona ko acci seto be wurtini ko nyami riba je o nyami baital mali man do nyende dubi didi be lebbi tati o wadi halamu do se be tawi ha dubi didi be lebbi tati man do ko beddi ha jawdi sayyidina Abubakar ni ko beddi ha jawdi mako nani o walano dum jotta sayyidina o lami o hebi dum ba dubi didi be lebbi tati be tawi ngelo ba ngota be mayafire be machudo kajon o wala no fanane jotta no mari dum do lami do no mari dum do wari e gutugo se o ho ingelo bago
be mayafire go be maccudo go o wi do taabe wada der kare mako be horana sayidina Umar kanyum on tammira to go khalifa jo baa mako be yarani sayidina Umar laari wi dume do be wi sayidina Abubakar wi mi wartirana ma do on beddi ha do jawdi mako Umar de laari dum woyi woyi ha wi to gam man jotaka wala aybe Umar bo o jaba nyamaande man o nyama o jaba o nyama o jaba o salime mugo baital maligo kanko ma nyende o eggitani o wi ya Abdallah unzur madha alayya min ad-daini kanko kam dubi sappo o lami be lebbi sappo e godo wala ko be tay beddi ha ko marino Umar man Sayyidina Abubakar ga nangelo babe maccudo be mayafirena to kanko ko dume be tay beddai se be tay nyamaande on nyamaande tokki mo dirhamu dubu 80 dashida o yito ngam man ko yidi kam in addihi malu ali umara fa addihi min amwalihim o mofti bikkon mako be tanira e mako o wi umar accan duniyaru wala ko mari o acci bo nyamaande dunde jawle modon patta yobay nyamaande umar yobe ta dame to on mofti ko on mari pat on yobi yobi daybo do bo jame bani adiyin be wallita on to on yami bani adiyin be hauti ko be mari pat be bi de nyamande am do bo jame gureshin ko en be fu ha gureshin ko woni fu dabbitemo on yo wadda wallide on yobay nyamande Umar to on jabi jole gureshin ko en pat on yobi dai nyamande Umar bo jotaka accede am be mare ta jatte gureshin ko non yaa himbe fere ay jabi do yoban eh yota to be hokki goddo liman ko be wi addu be wadi liman ko do be jama mo dume beddi ha me beddi ha ko Umar no nane me beddi ha ko Umar no nane do kana bayani don do ko wala salari ma be yolta nay mo wada jungo ander ko ko hunde do baitul maliman to ngam man o do kulol Allah se o wi dillude be dinaru dubuma nyama wato ko a yerbi ha legga do yotti am ay do be do ka jiabe Allah kanyum o wi sa'ala baba bani israila an yuslifahu alf dinar fa dafa'aha udunyi tede go ilehi fa go mako fa karaja fil bari fa lam yajid markaban fa akala khashabatan fa nagara ha usoppi leggago fa akala onadi alf dinar fi hadar maga fa rama biha fil bari usakkini leggago der ndiyam fa karaja ar-rajul alladhi kana aslafahu mokki mo nyamaande bo wurti tawai mo faida bil khashabati lati ko faida bil khashabati fa akadha hali ahli hadaban se o tawi dale gago o ho inga o tena ninga iyalu mako bukhari wi fa dhakara ko fa dhakara al haditha o soggi hadithul man ha o yari go ragare falamma nasharaha o somi waddugo gol waddino gol wato ha don arti waddugo gol kadi o tabi waddugo ngol haye so timmitina falamma na sharahande o sankiti o sekile gago wajadal mala se o tawi jawdi ay ko wurtina ha der ndiyam go kanyun ka na hala rikazu hala rikazu wala ma jun kanyun ka bukhari wi babun fi rikazi al khumus jawabel tabiti ha rikazu wa gala malikun imam malik wi wamnu idrisa bi idrisa arrikadu ko wete rikadu kam wato difnul jahiliyati fi qalilihi wa kathirihi alkhumusatan sedda be duddum fukan nyum kam wala hala zakka gebe joytan be sendata an mo hefti ho gebel gote sedda be duddum fudo ka fotan kal wato khumusu do hama jumtan walaysa almadinu birikadin wato maadinu kana dum rikadu wato jotta laru bukhari waddi wato malik o waddi masaba imam malik hado o waddi be masaba imam shafi wamnu idrisa do imam shafi man ayi imam malik ka o hewtay dum shafi bo o hewti shafi amma o jangay ha shafi o jangi apukaraje imam shafi
gaman babe didi o waddi be wi o waddi ala imam shafi ya deftere mako o wadda sama sabaji bo ayi masabaka hasan al basri zuhri makulu gatada sayyidun nujubairin be dawus en wa amash en to irum mabbe masabaji mabbe waddata amma hande se waddi masaba malik be shafi kam enano be fasiri do man amma maadinu kam o wina dum rikazu to goddo wasi on gasarde on wasi wasi on gaska mako o dabitan kangeri o wasi wasarde go ha o e o hebi ko hebata to do ka na hala rikazu na dum rikazu kanyuma kadi se zakka wagad gala nabi sallallahu alaihi wasallama fil maadini jubarun annabi jo wi ko do'i awasi wasarde maman gaska makka awasi hababal ma to dum der sare ma to hange sama to hababal ma non awasi den goddo yehi do yahaton anda gaska do ton ye do'i den gaska man mai e jotta ngam an wasi gaska do ayo wata e wiata ko dole sa yo baddia ko ye do'i haton pat dum warti mere tan kanyum kam ko dabbal goddo yani ton man ko jawdi goddo yani halki to anka an wasu do gaska man ka yo bata wa firri khadi akumusu kumusu bo tabiti hari kazu Umar ibn Abdul Aziz wa akhadha jabi min al maadini igwe wasarde go min kulli 250 o jabi dirhamu joy hakala dirhamu temere didi fu dirhamu joy o jabata wa qala al hasan hasan al basri wi ma kana min rikadin fi arbil harbi fa fihi al kumusu ira dum jahiliya man do to haleddi on di konu on do hona haleddi man to tonon hefti ira dum man do al khumusu tan wa ma kana fi arbi silmi to leddi man arti on wadi sulhu amari bo do bo fa fi zakatu ko heba haton jotta ka zakatan wa in wajatta luk wa in wujidat al luqnatu noyto ko si ko si litawa ma fi arbil aduwi haleddi konne en modon on a hefti hunde ayi haton si a hefti cede to do kam fa arifha dole on adabita mo mari cede do a wiata ko do leddi konnen ma ngam man alowan hajiba ma a si adabita moy mari de a okita jomi yo cede mo wa in kana min al aduwi fa fiha al kumusu to de latake de go aduwo bo do kam kumusu go wurta kadi wa gala babun nasi abu hanifa to bukhari bi babun nasi dum kanko onu fata babun nasi o wi al madinu rikazun yo abu hanifa wi madinu je en wi no nane ma wala rikazu to se zakago o wi wala zakka ha madinu se ni rikazu misbi yaru difnil jahiliyati dum fotan beto be ko jahilin kejo irigo li annahu ko woni fi kam yugalo do wiye arkazal maadinu maadinu wurtini idha kharaja minhu shay'un to wodi ko awasi awasi a wurtini e bi a wodi ko a wurtini ha majum to ngam man tunde kanyum ma awasa non a wurtina dum fotan be ko jahiliya jahilin kejo irigo fotan kal bukhari wi summa na gaba wato idha kharaja minhu shay'un ila lahu wato na abe arkadhal ma'dinu idha kharaja minhu shay'un to wodi ko urti amajum to do ka wali ni ila lahu wi ama babu go abu hanifa go sebe lori be jantimo be wi abu hanifa awi wato ma'dinu do dum rikazu dadi gadi ugalu yama ko wi'e liman wuhiba lahu shay'un goddo be hokkimo hunde awra biha ribhan kathiran ku oribi o hebi riba dudum ha ko filata man aw kathura samaruhu ko samaroje ma ko dudi kanyum fu be do mo arkasta a wurtini ay na se ko wurti ha ma dun tabbe wi'ata arkasta man to goddo hebi riba hunde fu be do wi'a dum arkasta man to ni kala ko wi'ete arkasta pat an ka dum rikazu ama to nden ka to goddo hebi riba fu ko hebi man do itanda dum zakase do warta rikazu man bukhari wi summa na gaba hoti babu go lori fisti kongol mum may fahin o wi wa gala la basa an yaktumahu wala yuaddi al khumsa man bo
to onyuki no sare ko kumusu bodo bo wala ko ni amako ay be wala do mako. Bukhari wi haddathana Abdullah ibn Yusuf. Abdullah ibn Yusuf atinni si yati amin. O wi akbarana Malikun. Malik al-Imam yati amin. Malik jabi hadith lo animni Shihabin. Muhammad ibn Muslimin wi o jabi gol an Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib wi wato zuriyugo. O jabi hadith wal an Sa'id ibn al-Musayyib deru an Abi Salama tamni Abdurrahman patdum modi be mako. Modi be Madina. O jangi gol ha Sa'id ibn al-Musayyib o lori o jangi gol ha Salama ibn Abdurrahman. Sa'id ibn al-Musayyib jabi hadith wal an Abi Hurairah radiyallahu anhu Allah yardo Abu Huraira. Abu Huraira wi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi joqala wi al ajma'u nyami jubarun mere manala bamana alaihi yobuki wala jotta dabbaji do wato dabna di wolwata dum kala ko wiete inde hunde den on dabba wa pat toni di sobiti di teti di yidi wonni hunde goddo ko ndabba wa teti nga wurti nga hawi goddo nga mari dum do imayi ko ma bo a nga teti nga bonni jawdi nga yerbi cede goddo nasi hite wuli to do tunne ndabba on wadi banni man wala kon do jomiga nanga teti onna ngota ko du di paddo ka fotal annabi jowi al ajma'u jubarun ko di bonni di musbini di wadi noydo pat mere wala goddo yobata yomnata jomiga do kal ga sobiti on ga dillinga ga wadi bono ndado fa amma noyto dabbaji mako man do wondi be mako o do dilida be maji den di teti di edi wadi bono ndaman do kal jemma ko nange par o yoban tan na o do yata be maji holli ye bare do haton yotta amma a a di edi sobiti di teti on di doggi o anda ma se o nani tan da ko dabba wadi ko da ko dabbaji do wadi to do ka wala ko yobata to do yada be maji on hunde fere fe'i to do ka yoban tan kanyi wadi e be wi ko mota dampi funga yobando na sa'i gudon na to yidi be wi o do sogga on ko a o do farta hunde man on ko o do dasande ko kango lanata de patto o do der on dum fe'i ka yoban to amma to wondai be maga ga wadi bono nda do ka wala ko ni do mako o wi wal bi'ru jubarun annabi jowi sallallahu alaihi wasallama al bi'ru bundu jubarun ay awasi wa uruha babal ma dum der sare ma ko babal ma ni ko age sama ndabbo goddo fere bana teti ma de yani der bundu ma kanga to ga teti ga ngi wadi bono nda o yobata ngamman hande kanga teti ga ngi der wa uruma ndabbo man kanga bo do bo an bo yobata ayo bata amma ha sare ma wawru man woni ko hange sama wawru woni ko babal ma amma awari dede ko mila wallo awari awasi wawru ado jodi ton dai do wawru man do ganyaadi on to akilenye ndego jomiro yanata der ma do lawolon o wasi o jodi ndabba go do wari yani ne to do ko yoban ngam o yarai ha wasaya handi wasete o wi wal madinu jubarun hala wasardego o wasi on o wurtini kangeri mako diamongji mako o timmini o irai ngaska man se goddo wari morti yani der wasarde ha wasi man do do fu wala o yobata ko ndabba yani der ko kare goddo yani do fu wala do ma o yobata ko wa ma wa fir rikhadi al kumusu jawab al tabiti ari kazuka bukhari wi babu qawlillahi ta'ala wal amilina alaiha to hado kadi Allah fondo en besaba.